joftel ɓalimin Alhusseinu Ba. Alhusseinu Ba ko kañum woni e yeeso haalirde nde musidɓe tedduɓe heɗotoɓe RFI fulfulde e rewintoɓe yewtere coftal ɓalli men on calminama inde on manama e jettode on bismama e ndeɗo toɓɓere hesere hande en gartat e sakitorde ma ni mbiyen ñalawmo joyoɓere ko wiyete éliminatoire CAN hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas e joyi to Maroc ene wayno diɗɗe kewɗe jogorɗo tawtorede ngo folitiru gandamo ɗum koto banggue fukobal to banggue goɓɓodiral pettodiral sippiro foof nani hen en mbawi wiide ɗum ko MMA en kalat e gartugol Reug ɗo e Sénégal caggal desewal ngal o suuti to Thaïlande nokko biteɗo Bangkok e gasdirde nde yewtere ko dogdu gaddodiral woni marathon ponnoɗo wadde to Côte d'Ivoire ɗum ɗon hayti holko o marathon caggal nde o hayti battane muɗum caggal duuɓi joyi nde jooɗi o waɗani tedduɓe ɗum woni mbari yewtere men on calminama. ɗo e jonde nde eɗen gondi hen e Arouna Deme. Arouna salminama. Salminama ne bari en calmini hettiɓe ɓe kala ko noon kadi Dieynaba Sow bisimilla ma. salmitama Alhusseinu en calmini grand Arouna hettiɓe kala to oto banggue ɓoggol ngol eɗen gondi hen e Yoro Mangara gondirɗo men to banggue RFI Paris. Yoro Mangara min calminima no fewi. mi salminima Alhusseinu mi salmini ɓe gonduɗa ɓe toon foof e Dakar. O jarama to karagal to ko Malan Sonko ina wondi e Thioro kono noon kadi ko kanko o yowiti e banggue studio go noon ɗen toon to RFI Paris gam wallude en wonanen toon ko Mikael ko kañum saabi walluden gam wawde jokkodirde e Yoro Mangara no mbiɗen e gardidi yewtere meɗen hanki ngallal joyoɓal woni pottite CAN Maroc hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas e joyi timmi ɗum koto banggue éliminatoire o woni e ñalawma joyoɓo caggal jofugol ngal ngallal ñawore diɗɗe kewɗe kañumen gandama Mamadou Dionga Siba waɗani en jangtore keɗoɗen mo. wono e ngal guɓal A ko Tunisie e Comore feƴƴi yeeso Gambie e Madagascar e guɓal B ngal ko Maroc e Gabon e ngal guɓal C ko hakkude Botswana Cap Vert e Mauritanie tawtata Égypte e ngal guɓal D ko Nigéria tun yawti Benin Rwanda e Libye eno habbiti guɓal E ngal ko Algérie e Guinée équatoriale fijoyta CAN Maroc e ngal guɓal F ko Angola pet tabintini kono ko hakkude Soudan e Niger ɗowtata Angola Ghana kañum yaltinama e ngal guɓal G ko Zambie e Côte d'Ivoire ko guɓal H ko hakkude Tanzanie e Guinée tawtoyta RDC guɓal I ngal ko hakkude Mozambique e Guinée Bissau tawtoyta Mali ko guɓal J ko Cameroun e Zimbabwe woni ko feƴƴi guɓal K ko Afrique du Sud Uganda yata Maroc e ngal guɓal L ko Sénégal e Burkina Faso hande tiyondire ɗiɗi e ngal guɓal E hino saati. Mamadou Dionga Siba en nani ko diɗɗe 19 puɗɗi yawtude gam tawtorede Maroc hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas e joyi kono noon kabaru o woni Ghana tawtortake ngo folotiru jogoro wadde toon to Maroc Ghana joɗimo. Yoro Mangara holko woni hen yandema e fuɗɗiɓe yawtudeɓe e ndeɗo jonde ganda hoore mam woni Ghana. Alors ko jimi hen ko woni ko Ghana kañum kam sa daari fettoɓe ɓe wonɓe équipe maɓɓe hande o hay goto wawa équipe aji nogas e nayyi jahoji e feeto ngoɗon ɓe mbawa wiide Ghana fotani hen tawede ɗum ɗon ko français wiyata ko catastrophe mawɗo par ce que ɗum fotani hebde équipe baɗo no Ghana ni jogoɗa Kudus en Ayew en kamɓe foof parti a wawa wadde e équipe aji nogas e nayyi nder Afrique wadde qualifié ɗum wona lawol mais noon ɗum addi ɗum ko ndaare gila coupe du monde 2022 ha hande no foti entraîneur ɓe ndiwi aɗa andi football ko wiyete ko comme saɗa rema a wawa remde hande coña hande mais kala mo ganduɗa waɗi ko hanani tan a riwi waɗi ko ɗumen et puis wona ille petata par ce que sa wi aɗa jogui ille tan kala garɗo ne moƴƴi ko ɗum yiya et puis ne woodi kadi ko ganduɗa min cikkumi fettoɓe Ghana so ɓe ngari e nder leydi maɓɓe ɓe mbatta hen ɓernde
e football ɓernde ne jeeya hen donc wadde jiɗɗen wiide ko andra awiyen zondra awiyen ɓe ganduɗa hoorema hannde a haali ɗumen ko fijoɓe mawɓe e nder Ghana so gari e nder ɓorrima mayo Ghana mbawa wadde hen e ɓerɗe mumen Arouna Deme ko ɗum woni ko yoromo gara haali beele eɗen mbawi tugnade ɗum ɗon ha saabi Ghana wawi wasde ɓennude toon to Maroc mboɗo wawi jaggi tan ɗum nan hen kono won hadi won gueɗe goɗɗe gonne nder gonde hen mboɗo sikki won ho woni e nder équipe mabɓe hoɓe ganduɗa ɓe ligguitani ɗum tawa ma won duuɓi 4 walla 5 joni wona hesserde Ghana han waɗa ko wiyete Français déception no ɓette yimɓe tawa wettere nde welani saabu sa jaggi coupe d'Afrique aji battididi foof gila 2017 ha joni Ghana waɗani hen haydara ɓe mbayri wadde coupe d'Afrique tan ha tiidi ha yimɓe jii he mbawi jaggude wonde won mbawi mantade tan wondi won waɗi fayida no fewi gila mboɗo sikki 2015 faade joni ɓe mbaɗani taw haydara e coupe d'Afrique kala nde ɓe gari ɓe jaltata nayi jaltugol ngol ngal hawni seeɗa hadi ho haali o hadi gonga saabu sa yi leyɗele mbaɗe Sénégal walla Égypte no dañi hunde walla hayno Maroc ni de stabilité jodde tan daña entraîneur jagga ɗum mbiya ketto yo heewde équipe mbaɗa ɗum duuɓi 5 walla duuɓi 4 walla duuɓi 6 leyɗele dardiɗe nder darde fof nan dañi résultat ji Ghana noon hitande fof entraîneur kesso ɗum saɗa woori noon équipe ma dañta solidité te ho haali ho noon no waɗi hen hadi ho woodi wonde soɓe gari équipe nationale kamɓe fettonoɓe Ghana ɓe darde poti darade wonde leydi mabɓe ɓe kaɓanteɗi darde nde ne heddi no fewi sa yiiɓe terrain ni aɗa hawno seeɗa wiita haɓe waɗo football walla fijoɓe walla gari ɗo tan yo gar min mi yeeɓi pettogol ma battinigol ngol ñande aljumande kono sa yi darde ɓe dari nde no hawni no fewi e joueur professionnel ay andira yo limimo hen min ham mboɗo jaggi ñande hen kanko goto wonno hen dariɗo darde garɗo mbeten haaɓe mbeten gaña no hawa heddiɓe ɓe wonduno e terrain ɓe foof wano hono wonnoɓe fijje ni wano hono ko mbeɗen hen mi ala hen voilà ɗum noon no hawni seeɗa wadde eɗen mbawi wiide hankkadi Ghana hoolare jogonode muɗum Ghana diɗɗal ngal wonno ha yimɓe foof nangui ɗum ko timtorgal e nder dongre Afrique ɗum ɗon hankkadi yoolima Dieynaba Ghana sa wi hayso wona Afrique tan sa wi Ghana nden hay mondial Ghana ne joni kippuji ɗi ganduɗa ene nawanno toon inde Afrique kala saaha kono ɗiɗo duuɓi kam no Arouna winima to guila 2015 Ghana wari wadde noon ɗiɗo duuɓi battidiɗi foof ala no woyi fettiyankoɓe ne manque yiyede sa ƴeewi hande Ghana way tan kono kuddusne wonde ayu kañum goni toon ni kippo foti ƴewtede ƴewete hesɗitinede seeɗa wonde hayso woni eɓe jogui fettiyankoɓe dariɓe no mbini to banggue entraîneur kadi wona tan garɗo foof wona ɗon seeɗa ndiwa ɗum no foti ɓe ndiwi wadde sa ƴeewi Sénégal no foti duuɓi wadde Aliou Cissé ha wawi dañde ko dañi ko kippuji goɗɗi e goɗɗi wadde Ghana kamɓe poti ƴewde ɗiɗon kippuji saabu ina soofi no fewi sa Ghana wasa yaade hayso woni ɗiɗo duuɓi fo aɓe jahatno kam ɓe tinno hen aɓe jaawa yadde mais wasde yaade kam ko hunde nde ganduɗa hulɓinide e kippoɗo no Ghana ni e Afrique kono noon ha joni eɗen mbawi artude hanki potital waɗi Guinée dañi hen polgu kono eɗen mbawi wiide Guinée ha joni e ɓendani taw nde wonon ko toɓɓere wotere ɓe keddora eɗen mbawi hoolade e potital mabɓe garo won hakkude mabɓe Tanzanie eɓe mbawi dañi hen polgu walla toɓɓere nde ɓe ngakkira nde ɓe daña ɗum yoromo gara holko woni yende ma e potital hankingal Guinée waɗi caggal Guirassy loggol ngol loggi wawi hokkude toɓɓe tati ɗeɗon Guinée aɗa andi Guinée ko wiyete ko gila no disuye arti par ce que ngel ɗo woni laabi tataɓel umo arta umo jogo équipe o yiyama ne woodi ko wayli hen match uji mabɓe tati ɓennuɗi ɗi ɓe gañima laabi tati hanki ɓe gañima RDC mo ganduɗa heɓano ni match nul guilo no ɓe puɗɗi éliminatoire ji ɗi aɓe jogui petto goto biyeteɗo Cheikhou Guirassy mo ganduɗa hande o kañum fuɗodirta ko wiyete Ballon d'Or Afrique CAF Awards o garo ko lewru décembre to Maroc décembre aɗa andi équipe ko wiyete ko dynamisme dynamique positive ɓe goni fof mabɓe hande o ko poñ goto ɓe jiiloto ɓe goni koye dynamique oɗon entraîneur kesso aɗa andi yimɓeɓe enen fof eɗen jiiɗi entraîneur ɓaleɓe yo gar ɓe jogo équipe aji men mais yiyama wona fof heɓata hen ko moƴƴi Kaba Diawara woni équipe o kono résultat ji mum moƴƴani hande Dussie arti moƴƴi kono bawɗo emo wawa wona e nguru ko approche
neɗɗo kala no wawi yewtirde sukaɓe no wawi haaldirde mumen ha ɓe jaɓana ɗum kanko noon omo jaɓana te comme omo jaɓana résultat ji ɗi jiyama ne moƴƴi min mbeɗe sikki guine ma wat qualifié ɓaade poñ goto yiiloto ɗum ɗon hayso ɓe mbaɗi ɓe etoto tan ɓe mbasa fiyede so ɓe piyaka maɓe jah. kono kabaru woni koye alhaali Cheikhou Guirassy yoro mo ngara haali ɗum joni e ko yewti e banggue balore kangue nde ɗon ɗo o foɗoto ko jogori wonde ñande 16 lewru 12 ɓiru aroru ndu beele eɗen mbawi wiide hankkadi ɗum ɗo hokkimo fartagui on nden balore kangue mo ƴettu ɗum o ligge hitande he foof mboɗo sikki to tolniɗo hande ham omo heedi dow ɓe fododirto ɓe hanke sa ƴeewi omo heedi dow men seeɗa hay sinno noon a wawi wiide tan ho waɗe e Guinée o walla ho waɗi to henne surtout e club makko to Allemagne Dortmund mo woni joni o mais surtout ho noon rawane haade makko arde Dortmund to mboɗo sikki ma wot yaltini heewi no wallitamo mbete min ham mboɗo sikki fododirgol sono waɗe do tolniden hande ɗo kanko heedi dow hetti dow ɓe o fododirto ɓe joni ha joni eɗen mbawi artude e banggue Côte d'Ivoire suutunoɓe DS walla foletiro kan yawtugo ngo en jiiɓe ɓenni gongani ɓe ɓenni kono ɓe ɓenni koye laƴal ɓe ɓenni ko koyeɗe ene keeli walla eɗen so tawi eɗen mbawi wirude noon nde won noon Côte d'Ivoire dañani polgu e macceji mum walla potir mum ɗiɗi jawtuɗi ɗe koɓe lappaɓe kono noon ɓe tugni ko e pooli ɗi ganduɗa hoorema keppuɗi goɗɗi dañi ɗumen ɓe mbawi ɓennude Dieynaba holko woni yiyande ma beele Côte d'Ivoire so yeehi toon to Maroc eɗen ɗammini ɓe mbaɗa koɓe mbanno Côte d'Ivoire foletir yawtugo ngo walla Maroc wona Côte d'Ivoire Maroc wona Côte d'Ivoire kadi ko fof kono kadi Côte d'Ivoire kam ko Côte d'Ivoire tan kañum saabu en ji en haade mabɓe wadde qualifié ni en kaalin ɗum e jewte men ɓennude nden aɓe gone e caɗele mabɓe ɓennuɓe ɓennata joni noon mbiɗen Côte d'Ivoire ma ɓennu par ce que kala e saaha sa ko wayno gueɗe mbaɗe ni kamɓe aɓe keewi hen yaltude Côte d'Ivoire hay goto miijotono kaɓe aɓe mbasa yaade surtout ɓe mbaɗi hen haaɓe ƴetti ɗum en ji kadi ngolɗo lawol kadi mbanno kadi haɓe mbaɗi qualifié e oɗo coupe d'Afrique kono kam artude ha joni tan Maroc wona Côte d'Ivoire sa ƴeewi ko wallitnoɓe ngolto lawol gonga ni ɓe darima hen dartinde e pottitte cakkatiɗe ɗe kono noon ene jeeya ko ɓeydi walludeɓe wondeɓe e leydi mabɓe public mabɓe e ko nandi hen e foof wadde noon soɓe ɓuurani tinnade kam soɓe mbiya ɓe jarano ɓe gonirno leydi mabɓe ɗi ɓe jartoon leydi wonde ko adi ko foof ko gueɗe goɗɗe goni toon ko leyɗele goɗɗe wona leyɗele men Afrique banggue hirnage gaay ko nandi hen ma hunde ɗo waylo waylo mi sikkani kam so ma wayno wayanno ni e yoro Mangora Arouna Déme holko woni yiyande moɗon e ni no Côte d'Ivoire yaari holko woni hen yiyande moɗon tan min mi sikku Côte d'Ivoire dole mum koko ɓeydi sa daari o équipe ƴettunoɗo rayo 2023 mi anda 24 dole mabɓe ɓeydima ɓaade gila nden ɓe ɓeydi opéri ɓe ɓeydi joueur Ivan Guessan aɓen ɓeyda joueur uji ɗi ganduɗa aɓe poori aɓe keewi doole aɓe et puis entraîneur o kadi expérience mum ɓeydima ɓaade kañum ar ƴetti équipe o yoro dole mabɓe ɓeydima kono paamen gila o fuɗɗi fiyede ha joni omon jokkitani fiyede eyyi ɗum ɗon aɗandi kamɓe aɗandi welani aɗa naata e terrain e pettowo ganda an a gagnima ha gayni ɗum ɗon pour ko wiyet tubab wiyata ko motivation ko français wiyata ko motivation a heɓata ɗum sa heɓani ɗum ay yimɓeɓe ne mbiya wuyi koɓe mbawno koɓe mbatno ko leydi mabɓe ɓe mbawa wattude ɗum ay joude leydi ma saɗa marque aɗa gaño ne weeli mais saɗa fiye koyɗe maɗe ciñat te ko ɗum nangunoɓe ɓernde ma deƴata hande o sa yeehi aɗa fetto e caggal leydi ɓurata ɓernde ma e hakkille ma ɓurata ni deƴƴe sa daari Sénégal ni wona Burkina ari waɗi toon match nul no ɓe jeeyi ɓe pettoye caggal leydi Burkina Sénégal fi ɗum ɓaade wona neɗɗo foof et puis koɓe sukaɓe duuɓi nogase nayyi nogase ɗiɗi nogase tati mbaɗa dépense milliard uji mbiyaɓe leydi ndi so dañi jaam koye moon ɗum weeɓani ɗum ɗon Côte d'Ivoire sa yi duuɓi tati nayyi joyi jeegom kala koɓe joguino e haalis ɓe mbaɗi ɗum e coupe d'Afrique président o hoore mum ne andi so ɓe piyama moƴƴani mabɓe sa ari mbiyaɓe a minen de fofof men koye moon woni ɗum ɗon ne muuse cukalel mais gila no hakkille mabɓe arti yiyama koɓe goni koye wadde min pour min Côte d'Ivoire saɗa wiya wawɓe ɓe gagnade Maroc mi wiyat goho
mi wiyat Côte d'Ivoire mi wiyat Nigéria et Sénégal kamɓe ɓurmi sikkude aɓe jogii doole e gagnade coupe d'Afrique o garawo ɗum ina wawi wonde no mbiɗen ni ko kippuji 19 puɗɗi yaade kippuji 5 ina keddi taw ha joni eɗen lawol faade Maroc e alhaali kono noon paamen kabaru walla ni alhaali kan bannoɗo toon to Côte d'Ivoire woni kan jawtuɗo haalluji muɗum ha joni ina keddi saabu yogo e gollotonoɓe e on kan Côte d'Ivoire woytotoɓe ha joni wonde keɓani jobdele mabɓe ɓen gollotonoɓe toon saabiɓe ni ha on ɗon kan yaari no foti yarude ni hollama noon e ɓen e bojji ha joni Abdoul Aziz Diallo waɗini hen jantore keɗoɗen mo ɗe faggorɗe fiɓodunoɗe e laamu ngun fii ñamdu e heɓɓagol dingire ka fijeɓe kanon eltotonoɗon hay fii kamɓe ɓe hunni ko ɓe aadodakon ɓe wi'i ɓe hettani ko hananiɓe kon fof katumbo lewru sappa ɓuru yawtundu ɓe nelduno ɓatakuru Albert François Amicia hoorejo juɓɓudi jaɓɓiɓe kan on ko kan mojobere nde wi'i wonde ɓe ala humpodirde ko laaɓi e dental ko kan ngal hiɓe tori hettugol ha laaɓa ko heddi e mbuuɗi maɓɓe ɗin si ɗum waɗani hiɓe faandi wullitoyagol ka dental halfangal aynugol ngeyguji laamuyankoji ɗin lewru feƴƴi kono hooreɓe faggorɗe ɗen ha joni heɓani ko faalakon fewdo ɗo ittiri mbuuɗi ɗi ɓe joganaɗin feññinaka kono yoga e jeeyaɓe e nde mojobere ɗe faggorɗe wallitiɗe no kanon feƴƴina no labira no hooli ko tooñe heɓiɓe ɗum no wonani ɓe mettuɓerde RFI nodduno hikkiɓe ka dental kukan ɓen ɗo wi'i ko ŋakkere mbuuɗi heɓiɓe ko ɗum tongi yoɓugol ñawlaɓe ɓen Abdoul Aziz Diallo, Abidjan, RFI. golle ma juuɓi Abdoul Aziz Diallo. caggal fukubal en gattat ko yewti e banggue sippiro goɓɓodiral pettodiral no waɗi ni mataw hay gattodiral ɗum ɗon wiyete ko MMA rogrog artiɗo e Sénégal en keeɓi seeɗa e kongi makko ɗo o holli weltare makko beele o woppat lamba Sénégal walla ala o dañi ko o jaabi hen caggal nde o ƴetti o ɗon ceinture biteɗo one sip rogrog jaabima hen keɗoɗen mo e ɗiɗo kongi ɗi yuɓini tey ji min dañoo doon xale yoo xam ne dañuy liggéey di entraîner min Allah waɗi komi suko gollotoɗo jemma e ñalawma hayso ko e nguleki walla ena toɓa mi foftatako ha Allah waɗi hande dañmi ngu polgu kadi mi wona neɗɗo jogotoɗo kulhuli somi woni e sippiro ko gonga ni ko on ɓuuri yakorede saabu ko foti no laabi 10 hombo fiya yimɓe ena jana kono min ɗum hulɓinanimi lamba noon mi woppata ɗum saabu lamba mbaɗateka ka Sénégal ina tawe ko heewi e nder MMA so tawi haɗa wawi sippiro haysa a wawa haare a yaltan hen yow boo mënee roche mënoo xeex sax garaaw am nga 1000 chance pour gagner Moussa Oumar Bari ko kañum firtanen kongi ɗi o wi ko MMA fof mbiɗa sikki mato ko gotum rogrog arti ɗo e Sénégal caggal nde o dañi polgu e ko yiti e banggue championship o holliri o woppata lamba nde won noon ɗum ko ɓuuri hen hewde ina tawe e nder ko wiyete MMA yaromo gara caggal gartugol rogrog ƴetti wune ɓuure kewɗe dañi hen holko woni hen yende maɗa no fewi ko waɗi ko ne mawni par ce que quand même ummade to gonɗen ɗo woni Sénégal yaha foola e ko way ni artira ceinture baɗo nonu kono noon oto jawnoɗen par ce que mi yi Sénégalais ɓe hewɓe ne mbiya yo ƴettu nganu kanko wawimo catégorie ji ɗi mi sikuni wona gotum par ce que kanko ko wana woni c'est comme classement championnat ji ɗi tan Ligue 1 Ligue 2 neɗɗo ƴetta premier national tan mbiyamo yo fotte Paris Saint-Germain Ligue des Champions yo wat cessé mona ara ko waɗi ko ne mawni min mi sikko hande eɗen mbawi hebde yakar e makko kono ko Farayse wiyata ko oto wat brûler les étapes yo yaaru cessé jam ko ɗum ɓuuri a haali haala ngano Arouna Mosi Dieynaba Dillin hoore mbaɗen ko enen Sénégal naɓe en kuli ɗum banggue ngano saabu Abdoul Aziz Ndiaye kañum hoore muɗum haali yiɗi ɗum yuɓɓinde gon sippiro hakkude rogrog e ngano wawa wonde yande mon wawonde saabu aɗa andi ko sikkata woni hoye lamba Sénégal hani mbiyama on championship woni ka tati woni e nder kickboxing e aduna he pelle tati mawde o woni tataɓa o nganu hoye keddo dow o jeeya goɗɗo no lombi hakkunde on ɓuuri hen hewde doole aduna he foof te wona noon natirte tubakoɓe jeeyi
san wawi wirede noon par ce que mo nganu woni américaine jeeyi kañum ɓuuri hewde kaalisi aduna he no jogui organisation men mo jogui no tafiri ɗum no liggori ɗum ni sa jeeya hen wanadde hen hay sa jogui woni milliard uji ha woni leydi addi a wanadde hen wona noon dogirta toon ɗum noon so wiyomo haala homo waɗa cinéma ɗo e sénégal jaggumi omo jaggi no waɗirta e lamba mo fija omo jalla omo waɗa welimo tan yimɓe mbiyanimo haydara ni aduna o noon yarata kanko hay so te dañno milliard uji ɗiɗi woyi so on addino temedere o heɓta kono pottital hakkude Reug e ngano beele ɗum jeeyata ko jogori ɓosnude mo so tawi o dañi ɗum ɗon o Allah waɗi o dañi hen polgu yawata wat ɓe ndendani catégorie ɓe goni ɓe ndendani hay fédération ji nana wayno hande mbiya an ha petto football gonda ha CAF ga Afrique kono aɗa yahata waɗoya football e Real de Madrid Ligue des Champions Europe taw an ga jeeyɗa a waɗani hay qualifié ɗum ɗon hono noon tan sa jeewino tan hono tan hande tan wiye Jaraaf ne yaha championnat France nodda Paris Saint-Germain football hono tan defi wati ina waɗi fedde sukaɓe jiɗɓe MMA wonɓe ɗo e Sénégal kono noon en jii MMA soit to jogade hay yamirore ni wawde hutorede ɗo e Sénégal jenam holko ardiɓe Sénégal poti wadde ha ɓe mbawa rokkude ngal coftal ɓalli doole surtout oɗo saaha mo ganduɗa en dañi Reug ene yaaha ne yalta addunoyi men hen Bombardier naatino hen en sukaɓe kadi kañen en jii hayso gonɗo Eric Favre ene waɗɗo yoga e politique kam to wattini Bombardier woto jege ha kanko udditi lawol en jii ɗo en sukaɓe ɓe batti hen hakkillaji mabɓe saabu sen jii Eric Favre wonko waɗata banking boxing e wonde MMA sukaɓe en jii sukaɓe to woni busirta hen e woɓɓe kala jiiɗa woɗi ɗum eɓe naata hen surtout Sénégal ko leydi ganduɗa ko leydi lamba hayso woni ene serti kono kam ene wawi jeede surtout MMA kañum ne heewi ko rendini wadde Sénégal ne foti ƴessude ɗum wasa woppirde ɗum tan woɓɓe ɓe ganduɗa ko arɓe ene jiiha hen koye muɗumen Sénégal ummina ɗum waɗa fédération dariɗo waɗa sukaɓe naata hen no hannirta yimɓe ne jaa no Reug addiri ɗum ni janggo e jaam goɗɗo no wawi addude janggo e jaam noon yaara noon ha toɓe jiiɗi hebde ɗo ɗum noon wawi ɗum umminta tan ko leydi ndi sénégalais ɗi wonɓen ha tenti kadi e laamuji ɗi no waɗiri fédération ji goɗɗi ko ɓaade sukaɓe men naati hen en kadi leydi lamba enen gumminen ɗon dañen MMA ha en jaaha eɗen gaddoya hen desa yo kedno Reug waɗiri ɗum Reug ni haali ɗum MMA ina waɗi ko yowti e banggue sippiro to wattengo ɗo e Sénégal ɗum ɗon ina wawi wonde fartange ha leydi Sénégal ndi wawa wadde feere ƴellirta ko yowti MMA ɗo e Sénégal so en gummima ɗon ma en jaa toon to Côte d'Ivoire marathon ko wiyete dogdu gadodiral ponnoɗo wadde to Côte d'Ivoire ñande aljuma jawtuɗo o dirtinama kono ha joni ladial andaka holde jogori e wattoyde caggal nde mi jooɗi duuɓi joyyi hitande ujunaji ɗiɗi e sappo e jeenayyi ɗum wayri wadde e Afrique nini joni ina fonno wadde yakari ina waɗno ma wat kono noon kadi dirtinama beele ɗum ɗon jeeyata ko jogude telɓinde ko wiyete marathon e nder dongre Afrique aruna eɗen mbawi jaggude no won bonnanta ne feewi saaha noon jooɗima duuɓi poddini waɗani arti ha yimɓe mbaɗi inscrit ha date jaggama heddo balɗe tati walla nayyi tan garta mbiya ɓe hayti wonde ye gara oɗon dutte kalis mon saabu won sonnoɓe hay foof no nani hen no mbaɗi inscrit nani hen crédibilité wiyete crédibilité farayse o ɗum mankintu ɗum a waji waɗa duuɓi joyi waɗani mbiya yimɓe mi arti han kadi moyen ji dañama kala fonno waɗede waɗama ha heddo ho fotini mbiya raison administrative mboɗo sikki ɓe parano tawa kono noon holliri tan Afrique ene heewi e mbatta no nodda aduna foof yo ar no mbadda ɗum amateurisme namdi ho e banggue sérieux no manki en no feewi ha joni ko yowti e banggue majjum beele Yoro Mangara en jiiya dogdu ndu ɗon to fijirloji biteɗe jeux olympique to fijirloji dendinoji banggue windiyankoɓe aduniyankoji taw ko dogdu e ko nandi hen en jii Sénégal ronki dañde toon polgu ko yowti e banggue nduɗon dogdu beele wasde ɗum tedde wona Sénégal tan Afrique ni e hoore muɗum beele wasde ɗum teddinde ɗum e dongre Afrique jeyaka ni ko telɓini ngal ɗon gueɗal Sénégal walla Afrique so yeeki toon wawata dañde ko foti dañde ko Afrique hirnangue kamɓe athlétisme woni dogdu ɓe jiiɗa hen haydara hande sa yi woni Sénégal hay toon ne watno marathon mawɗo après ɓe gusti doole mum usti meeting athlétisme mo Dakar ɓe gusti doole mum ɓaade ɓe ardiɓe ɓe leyɗele ɗe ɗon
ɓe ƴettat haaliso fof ɓe mbaɗa e football pour ɓe gona e jam ɗum woni gonga heddiɓe haaju maɓɓe ala hen par ce que ɓe gandi so jam ala e football o kamɓe ɓe gonata e jam ardiɓe leydi ɓe aɗa wiya joni ɓe kelli ɓe koliri Côte d'Ivoire yaro kabaruji men en mbayino en wayne ko dokkano ɗen gasi ha laaɓe musidɓe e tedduɓe Arouna Déme min jarnimama no feewi Dieynaba ko hono noon yaro kadi ha toon to Paris e Mickel joɗoɗiɗen toon jarnama no feewi musidɓe tedduɓe en gaari hen ha ɗo en dokki on aadi talata paɗo ɗo e nden jamtu mon jamtu amen yo Allah ko hokku en wonde jaam